en fuɗɗorima inde Gueno, jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule nulaɗo men korsuɗo, nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha. En duwanima jinnaɓe men e sababu men woni godal men e aduna. Dendagal jinnaɓe mayɓe ɓe kala eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yaafoɓe hannaɓe aljanna. Dendagal wurɓe ɓene eɗen mbiya yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane yo duuso ɓooya allahumma amina. So daneri seeki ɓaleri ɓooyani feeña e windere ɓe buuɗal yurmeende. Buuɗal yurmeende jaaduɗo e ɓataake bindaɗo ñande alkamisa 6 lewru avril hitande 2021. kala ñande alkamisa on mo sobti on ɓataake buuɗal yurmeende ene tawa hen wasiyaji ko faati e cellal adi. nde won noon pular ne heewide cellal woni afokkal ngalu. cellal noon so woni afokkal ngalu musidɓe tedduɓe laaɓal wona afo cellal. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique. yeeɓiyankoɓe weltare tv calsaltiri pelle men dendagal rendoji men jaam Allah waale moɗon. tinnuɗen no feewi so neɗɗo so Allah rokki ɗum cellal yo nanggu cellal mum ha tiiɗa reena cellal ngal, o ayna cellal ngal musidɓe tedduɓe, o naftoro cellal ngal gila cellal ngal yaade rafilom to nimsa wonanamo. cellal ma reene no feewi no feewi no feewi no feewi. nde won noon hande gonga ni ko Allah hoddiri neɗɗo foof heɓat. kono bandiraɓe musidɓe tedduɓe rafiji kewɗi hande ene goodi ko neɗɗo sodata ɗin rafiji walla ko neɗɗo addata ɗin rafiji e nder hoore muɗum. so tawi neɗɗo wiyama simmade moƴƴani ne bonna becce ene bonna bumsude, a wi ɗum ko bolle puyɗe, a wurtama e cigarette aɗa simmo ha becce ma ñawi hen, musidɓe tedduɓe bumsude ma ñawi hen, a arama rafi musidɓe tedduɓe ɗo a wiyata wonde ko Allah ñawnuma walla ko Allah hoddiri ya ñaw, hayso ko Allah hoddiri ko an sabobini. so tawi galleji ɗi hande en jii ene saaɗi galle mo garata ma tawani hen neɗɗo ne jogui paynel banggue, walla yimɓe ne mbaɗi paynon banggue, walla atuyuji ɗi musidɓe tedduɓe ene mbaɗi baraduji ɗiɗi. ɗum ko barrade yaroɓe sukara, ɗum ko barrade ɓe jarata sukara. ene waɗa musidɓe tedduɓe ɗum ko fayande ñamoɓe lamɗam, ɗum ko fayande ɓe ñamata lamɗam. bandiraɓe musidɓe tedduɓe tawa yoga e rafiji ko yimɓe musidɓe tedduɓe gaddi e koye mumen. nde won noon hanki tawa hande arani won rafiji kewɗi ene goodi hande wiyeteno ko rafiji patroŋeɓe, ko wayno diabète, ko wayno tension, ko wayno cholestérol e rafiji kewɗi goɗɗi musidɓe tedduɓe wiyeteno ko rafiji patroŋeɓe. nde won noon ko patroŋeɓe kewno ñamde ñamele payɗe, kewno yarde jarmeje belɗe, kewno lelade so ɗaati basa tampude, ne jogui bindanuji, ne jogui boyuji. sono jaaha kala koye auto ji jollata musidɓe tedduɓe so garti galle koye lellete koye leece ɗaɗɗe, koye kuuɓeje ɓuɓɗe lelatano. so dawi bureau ji musidɓe tedduɓe koye sisuji ɗaɗɗi dillatano no feewi, ene ñama ñamele payɗe, ene jogui musidɓe tedduɓe ngaluji juutɗi ko ñamata kone nini. nde ñaami jamma e ñalawma kala ma coodoro sabunde ko musidɓe tedduɓe ko ɓen kewno hebde rafiji.
en jii hannde noon ɗi rafiji biyetenoɗi hanki rafiji patronŋeɓe hannde hay miskino Allah ene heɓa ɗi rafiji musidɓe tedduɓe nde wonnoon en teskima nde daara e galle enen fof ñamdanno e barme goto ñamdanno e tasa goto enen fof jardanno e barrade wotere ataye enen jardanno e kaftere goto café goto e meɗen musidɓe tedduɓe rafi biyeteɗo sukara woni jabetteɓe jomum yaha waɗoya contrôle ko tinniɗo keddiɗo o kay musidɓe tedduɓe ma yana ronke andude ko woni nawe hôpital nde tawi ko diabétique wonde diabète no wonde sukara musidɓe tedduɓe o on arta woppine sukara windane ordonnance uji poɗɗe jogoɗum sahani ha watta pikkirade walla ha watta pikkirde hoore muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen heddinoɓe ɓe enen foof continuen ñamde ko ñamanɗen continuen yarde barrade ɗen jaranɗen e atuji jaranoɗen même rythme même dose en ustata en ndentota ko musidɓe tedduɓe saaha ɗaccon haqqi kono mbayten kono colli eɗen gandi colli so gari lillugal ɗi juuro dow lekki sukaɓe ne tuufi ne mbaɗi ñande ne mbaɗi cengle ɗi jippo kanji pop ɗi jipporo seeɗa seeɗa ha ɓoya ɗi jippo ha heewa lillugal no wuruno ɗi ñuuko e ñande nde walla e cengle ɗe ɗi gona e sikade ha ɓoya seeɗa wooda hen cuhlel mabɓe ngel woni nangga ngel e wilde walla e tartaka musidɓe tedduɓe colli kejje ɗi foof ndiwa doga ha ɓoya kadi garta enenne ko noon mbaɗen musidɓe tedduɓe nde won noon fonno kay bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo en jii ko enen ñamdanno ko enen jaddanno barrade wotere on naggama rafi eɗen poti rentade eɗen poti ustude musidɓe tedduɓe dose eɗen poti ustude fréquence uji ne foti laabi jaranɗen kono ala en mbatta ɗum musidɓe tedduɓe ɗum noon tinɗen no feewi usten sukaraji tinɗen no feewi usten nebameje tinnoɗen no feewi ndentoɗen gueɗe tati en kaalino e yewtere men ɗinnude kala jiɗɗo cellal ɓandu mum yo rento ɗeɗo ñamaleje tati yo rento ko wiyete trop sucré woni ñamri nestude ha ɓurti yo rento ko wiyete trop salé woni ñamde hande ha ɓurti yo rento kadi to wiyete trop gras woni ñamde ninde ha ɓurti hewde graisse walla hewde nebam nde won noon hande bandiraɓe musidɓe tedduɗo rafiji tati ɓuuri tampinde yimɓe woni diabète tension et cholestérol kadi ɗiɗo rafiji tati ko rafiji gurduɗi ko rafiji takkodirɗi ko rafiji ɓattodirɗi so neɗɗo rentaki kala hen keɓɗo hen rafi goto so duumima e mum so ɓooye mum ene haasi heɓa rafi keddiɗo o eɗum noon ɓe bandiraɓe ndentoɗen no feewi ɗiɗo ñamenteri ndentoɗen no feewi ɗeɗo lamɗemeje ndentoɗen no feewi ɗiɗo kirmisiŋaji ndentoɗen no feewi ɗiɗo ajaji ha tengtino onon bandiraɓe rewɓe onon neniraɓe e onon suddiɓe wonɓe nder ɗin galleji wonɓe nder ɗin cuisine aji tinnuɗe no feewi nde won noon kadi ɗiɗo rafiji ɗi kalɗen ɗo kala hen neɗɗo keɓɗo ɗiɗo rafiji walla keɓɗo hen gotel guel rafiji so tawi ko gorko ene haasi kadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe rafi goɗɗo ɓurɗo hamnade doka mo woni musidɓe tedduɓe rafi jippade e leeso walla ustorede gorago ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe suddiɓe ndentoɗen no feewi ñamen ko wiyete ñamri sain woni ñamri sellundi usten lamɗam usten nebam guuren gurdameje moƴƴe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e oɗo saaha joni to yoga e guure meɗen yoga e leyɗele men ha tengti afrique centre afrique de l'ouest ene tawe hande e nguleki cattuki no feewi nguleki cattuki no feewi musidɓe tedduɓe enen mbiya bandiraɓe yo ndento nangue wulgue ha tengti e sukaɓe yo sukaɓe yo kude yoɓe kaaɗe yaade e saaha musidɓe tedduɓe nangue safti so yeehi ha midi yoni ɗon ha takkusan musidɓe tedduɓe eɗen gandi nangue ne satti no feewi
nangue e moƴƴani e mawɗo saka noon suka neɗɗo yo tinno kala jaltode yaha yato ko haaju tiɗɗo nawi ɗum yato kadi haaju ko obligatoire yaha nden ɓen sukaɓe no feewi ha tengte galleji men cuulen ñalla nelede ñalla dognude ñalla wadde turuji e gueɗe nangue musidɓe tedduɓe e kiiɗo nguleki bonki ene adda ko wiyete gandanɗa homa désertation woni yornude ɓandu neɗɗo ha laaɓa ene adda rafiji kewɗi goɗɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe kadi ñawnen ɗum toppirɗen sukaɓe no feewi nden sukaɓeɓe toppirɗen mawɓe no feewi joguiɓe mawɓe joguiɓe nayeɓe tinnoɗe ƴeewe nayeɓe nokkuji ɓuuɓɗi to ɓe mbawi gandanɗa hoorema less caaleje walla less leɗɗe walla less nokkuji taw ko ɓuuɓde e kala saaha kadi yoɓe toppite ɓe gaddane ndiyam ɓe gaddane jaram ɓe jara e kala saaha ɓe gaddane ndiyam cukalel ne saɗa jogui ɓinguel maɗa tigguyel maɗa walla jogui entaɗo maɗa walla mo wawa haalde tinno toppir ɗum e kala saaha dokka ɗum ndiyam jarna ɗum annene mawɗo tinno e kala saaha yar ndiyam eɗen teskino eɗen gandi so ceeɗu ngu wuuli tigui tigui so nangue wuuli goddi jorat konkon hakkillaji namdoto ko glace musidɓe tedduɓe eɗen jiiɗi ene moƴƴi fittaru no feewi ene yiiɗi ene weele fittaru no feewi ene weele fittaru ene weeli e guddol ene weeli e fittaru kono musidɓe tedduɓe moƴƴani ko rafi bonɗo no feewi sen mbawi rentade glace sen mbawi woppude glace haydara ala ko bonnata en musidɓe tedduɓe jaren ndiyameji men taw ko ndiyam loonde walla ndiyam bidon comaɗo walla ndiyam hudusuru walla ndiyam mbawɗa wonde kala taw wona ndiyam glace surtout glace ha battuɗo yaltinde curki bandiraɓe musidɓe tedduɓe meɗa e nangue joni aɗa wuuli aɗa wuula goddol ma ne yoori aɗa ñaami ko wuuli walla aɗa ñaami nebam mbiya joni aɗa yara ndiyam glace ko rafiji bonɗi musidɓe tedduɓe nden ɗum no feewi ndetoɗen ɗum no feewi mbiɗen yo neɗɗo yara e kala saaha so ronkade yo yar ndiyam taw ko ndiyam naturel wona ndiyam ganduɗa hoore maɗa ummiɗam nder congélateur wona ndiyam mbaɗɗam glace ha watti surkude yar ndiyam loonde walla jara ndiyam bidon walla jara ndiyam mbawɗa wonde kala tawana ndiyam glace so tawi a ronkani e kala saaha kadi musidɓe tedduɓe neɗɗo ɓuftoyo eɗen mbasiyoɗo kadi bandiraɓe en joddima e docteur goto o haali o yimɓe yo ndento eɗen gandi so nangue wuuli e kala saaha neɗɗo yiiɗa ɓuftade so neɗɗo yiiɗi ɓuftade kadi saaha eɗen gandi eɗen mofta diƴƴe ko wayno nder taroɗe tawa gandanɗa homa ko ndiyam ha ɓuuɓa se waɗa e loode walla waɗe nokkuji haɗa ɓuuɓa seeɗa pour neɗɗo looto eɗen wasiya kadi kala lottoɗo eɗen gandi so jomum ari no wuula ene yiiɗa ƴettude ndiyam jurta e hoore mum fuɗɗoro dow ene weele fittanu musidɓe tedduɓe kono docteur o wi yo yimɓe tinno kala lottoɗo e on saaha nga ko wuuleki tigui yo fuɗɗoro koyɗe mum yo reftu ndiyam e koyɗe he ha koyɗe ɗe ɓuuɓa o rufa ndiyam gandanɗa hoore maɗa somo ronkade edde koppi faye less ha gandanɗa hoore maɗa ɓuuɓol yetto ɗum tigui nde fuɗɗo ngabbini ndiyam ɗam dow o wasa fuɗɗorade hoore saabu fuɗɗorade hoore nde ne adda way sabade rafiji ene adda rafiji kewɗi goɗɗi ɗum noon ndentaɗen ɗum no feewi ɓaade mbiɗen moƴƴani adda rafiji mbawi rentade e kala saaha neɗɗo ɓufto ha ɓandu mum laaɓa leppina ɓandu mum ha leppa toppiro musidɓe tedduɓe yarde e kala saaha toppirɗa yarde e kala saaha toppirɗen sukaɓe entaɓe e bebbeji ɗi yo jarne e kala saaha toppirɗen mawɓeɓe nayeɓeɓe musidɓe tedduɓe saaha mawɗo ne ɗomɗa ha jiyta koko ɗomɗi walla saaha ronka noddude ndiyam ɗum noon moƴƴi ko so tawi aɗa toppiri on an toppiriɗo on an gonduɗo e mawɗo gonduɗo e nayijo kala saaha tinno ɓattomo kala nde ciftorɗa aɗa ɓattomo ballamo haw jooɗo walla ha ballamo haw ummo dokkamo pot makko ndiyam o yara musidɓe tedduɓe o sofno goddol makko ko hunde moƴƴere no feewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon tinɗen no feewi tinnoɗen ndiyam ne heewi nafoore nde wonnoon neɗɗo to ɓandum neɗɗo ne feccama pecce tati hen pecce ɗiɗi ko ndiyam jogui ɗum pecce ɗiɗi ko ndiyam jogui neɗɗo ɗum noon toppirɗen ndiyam no feewi kala ɓurɗo wawde yarde ndiyam on ɓuuri hewde cellal kala ɓurɗo wawde yarde ndiyam ɓuuri wawde jogade cellal reedu fotani mankude ndiyam reedu fotani yorde neɗɗo so ronkani so fini subaka sene wawi yarde litere sene wawi yarde feccere litere yo yar ha reedu mum humba
musidɓe tedduɓe ko cellal moƴƴal ene heewi cellal nde wonnoon kala mo reedu mum heccitta kala mo ɗomdatama jaɓata ɗumɗude arataki constipation kala neɗɗo mo yarata mo heewani jaram ɓanndu heewi ko yorde reedu heewi ko yorde jomum are constipation jomum are constipation woni jooɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati sahawol jottoɗo fodde yontere jomum yahani dow wuro constipation noon so ari ɓanndu neɗɗo yorat ɗum waɗi so tawi ko debbo so tawi saha cuure toxel sa fotte muɗum jeeya ɓanndu no yori kon cikka mataw ko fedde neni mum walla ko fedde tanumen ɓanndu yoora ɓanndu gandanɗa hoore ma ɗumnina jomum wayno boni ronka ɓuttidde ronka leerde ronka fayde ronka foltade ɗum noon sabato ɗum musidɓe tedduɓe ko yorde to banggue gandanɗa haɗa wirsidade ndiyam ha ɓanndu mum yoora walla ha are constipation kala garaɗo constipation ɓanndu mum yorat ɗum noon callin constipation jara ndiyam ha heewa jarane kala saaha kosam beele gandanɗa hoore maɗa hadde constipation kadi so duumima e neɗɗo ene adda hémorroïde so constipation duumima e neɗɗo ene adda hémorroïde kadi eɗen gandi won rafiji goɗɗi ɗi saboto ɗum noon bandiraɓe ko rafiji jokkodirta won rafiji kewɗi sa arama on rafi ene saabo ha rafi goɗɗo nde wonnon neɗɗo way kono moteur oto ni oto ma so tawi heeɓi pandier toxel sa arenaki pandier toxel guel ma saabo pan goɗɗo saabo pan goɗɗo panuji jokkodira sa arenaki ha yetto moteur maɗa ha moteur kuula walla ha oto ronka yaade ɗum noon bandiraɓe calɗen ɗum e ɓalli meɗen toppirɗen ɓalli men toppirɗen laaɓal ɓalli men toppirɗen jaram toppirɗen mbiɗen usten jaali e nangue kala jahowo yo wat kaala walla waɗa hunde e to hoore muɗum tawa gandanɗa hoore maɗa koko tekki seeɗa haɗa nangue fiide hoore muɗum wonande ɓe mbawa joɗade wawɓe joɗaɓe yo tinno yo jooɗo ha ɓumna soɗum ɓenni eɗen jandi e galleji meɗen e kala saaha soɗon teski ko wayno safalɓe walla ko wayno koreji men fulɓe wonoɓe ladde e soɗon teski ma taw jomumen hay artuɓe hande nder guure ma taw jomumen kala galle garɗa ma taw jomumen ne jogui ko wiyete danki so tawi jomumen ngala danki ngala calɗi wadde danki jiiya saaha ko bidon ngaji ooli ɗi ɓe cakkata ɓe mbaɗa hen paale ɓe mbaɗa hen tagata ɓe mbarta hen leece mabɓe ɓe pawa hen mbajjuji mabɓe musidɓe tedduɓe nde wonno leydi ndi ñalawma so nangue nden firata hen ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe nguleyki natata ko nder leydi so tawi jamma ari walla hiiri nguleyki ki walla nangue nguleyki ki wona e yaltude so tawi noon lelliɗa tan a wirti mbatala maɗa e leydi walla e dow dindere nangue ne ñalle fiide hen musidɓe tedduɓe nguleyki ki sene yalta sa lelima hen kadi ene adda rafiji goɗɗi ɗum noon so neɗɗo ronkani yo jogo danki walla jogo gandanɗa hoore maɗa leece no annama liwji ni taw ko leece jamɗe walla leece yaltiteɗe boowal e kala saaha no annama dankiji ni ɗum noon kadi ko hunde wande fayida mbatten hakkillaji mumen no feewi mbasa lelade e leydi mbasa wertade e dow dindeje tan ni nguleyki ne yalta e mumen ɗum kadi ne saabo rafiji kewɗi ɗum waɗi hande yoga yimɓe ɓe jiiɗa ne gonde keeceji musoje ɓene gonde koyɗe musoje ɓene gonde ɓalli ƴakkuji hande hay goto anda ko yimɓe gondi e ñalawma hande ko rafiji kamɗiɗi no feewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinɗen no feewi so Allah rokki neɗɗo cellal muɗum yo nangto e cellal ngal ha tiiɗa o gérate cellal ngal o rento kala ken ande gandanɗa hoore maɗa kene wiye rafi o rento ɗum no feewi o toppito kadi wadde sport neɗɗo yo toppito wadde sport nde wonnoon sport ala ko foti hewde cellal so tawi neɗɗo rafini sa duumima e sport rafiji kewɗi jettata koma won rafi on kadi so puɗɗima duumade e maɗa haysoko jabet so fuɗɗima duumade e maɗa sa teddini sport ma yi jabet o yaaha ha laaɓa tension so fuɗɗi e maɗa sa teddini sport ma yi ɗum yaaha ha laaɓa ko ɗum soɗon teski wiyeteɓe des sportifs ko wayno jouɓe bal ko wayno Cristiano Ronaldo en ko wayno Messi en ene saaɗi ko jeyata jomumen keeɓa won rafiji enen dafe kono won rafi on bodde puuɗe heewani yettade jomumen yidde tengtinde wonde sport ko hunde wande fayida no feewi sport noon firtan tan wadde kiloɗe mum ene jouya bal walla wadde pantaloyel muɗum ene yahane dogoya ala sport ene heewi fannuji neɗɗo wawi wadde sport nder suudu mum neɗɗo wawi wadde sport dow leeso mum neɗɗo wawi sport nder galle mum neɗɗo ne wawi gandanɗa homaɗa ƴettude course muɗum so tawi a juuɗi salatu a yalti ƴetta course maɗa gandanɗa hoore maɗa gona e wadde hay sinno ko hasbunallahu wa nimal wakil
laabi ujunere jaha sa funnima artude mbaɗa laabi ujunere keɓa wirdu maɗa musidɓe tedduɓe keɓa zicre maɗa kadi coftina koyɗe maɗa keɓa hen sport so neɗɗo hirtima ha reedu mum heewi galleji men Fouta hande galleji sincanuji hay so nder galle maɗa aɗa wawi ƴettude course maɗa gona e wadde ya garta e nder galle maɗa aɗa wawi darade e mbaala julde walla kiira julde ɗum fof ko sport uji jeeya musidɓe tedduɓe nde wonnoon ala fof ko ɓuuri bonde aduna hirto haaredu mum heewa tan fooɗa darab lelo ɗum noon yimɓe ndenta ɗum no feewi so mbawi kirade sen mbawi hitade law yo kirto law so jomumen gayni sen mbawi dillu yo dillu ko adi ko bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko jomum lelo ɗum noon foof koye wasiyaji ko fate cellal aade bandiraɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓde sukaɓe afrique weltare tv e dendagal yeeɓiyankoɓe weltare tv e dendagal satiri palle men dendagal rendoji fulɓe dendagal to dande men nante ko musidɗo moon sehdi moon Ghalii Abuu Bah kala ko feewi hen koto Allah jomiraɗo subahanahu wa taala ummi ko ñawi hen foof kotam ummi nde wonno timmani timmi tan komo yimɓe timmini ɗum noon on ñagama yafuya kala ko sellani hen walla kala ko ñawe haala he kala kadi ko on pamani hen on ñagama yafuya ko musidɗo moon sehdi moon Ghalii Abuu Bah hettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.